fogale pamdina do jese minyo men sabu basale oduna mina madiya fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande ko kanko jimmi yide Allahu akbar mawni dum heddino dum heddino mawbe gandanɗa yahan ha paɗe munen taƴa mawɓe rastaji gaddone galle he nangene wuli yimɓe ne tali koye munen ko kotka mbiyano samba so tawi ko ƴewonde samba yenna debbo goɗɗo yenna gonnon e lijjide on tuddi koye min kam haalam hewata ni ko samba non do yambi joni nde problème samba sira sim putu temale pat kebedindira on boɗɗa ɗo on mbawira ɗum aɗa gacide pawɗam min holko jogori heftade mi aɗa andi est ce que tu mesure l'ampleur hol fof jogori hebde min ko andinanmo mi yenna oɗo ko patron ma ko andinanmo ko patron ma minenne hama haala samba yenna mi yewni samba on itti ɗo watti ɗo hen oɗo an andude ko patron mais ƴeewa famde oɗo nan telten mbiya cikka won ko heeri an kam kala en naji an kam an naji hay najani naji maayi on tan naji aɗa nemima aduna jutirta tan ko ha laaɓa quoi a yeware laaɓa sa laaɓa aɗa andi gueɗel gotel ne woodi Mali mawɗo goto mo wiyami needi wona kalis kono ene sooda kala ko yiɗi wallahi o wi sa nehima wiye ɓinguel men o wi sa boni needi wiye ko ɓi kaari te pourquoi est ce que aɗa andi ko tagui mawɗo wi noon sa nehima mbiyeɗa ɓinguel men firti ko needi kanum ko spécial fo jibinno sa boni needi ka ɓi goto ka goto wiyete tan ko ɓi kaari wonɗo ɓi kaari o mais so tawi o moƴƴi tan wiye ɓinguel meɗen tellement min tout le temps ko ɗum kalantumi Samba mi yohani mo noon tout le temps ɗum kalantumomi mi mom Samba wallu debbo sa resi ɗum waɗ ɗuma e encadrement moƴƴo janggo e jaam a anda ko arata caggal ma a anda ko tawtan ma mi neɗɗo hande mais yewneno o yittirano o jooɗi o salminano o waɗani sans gêne neɗɗo hol neɗɗo tawra neɗɗo ne jooɗi wiya ɗum assalamu aleykum en tant que julɗo ɓi julɗo min mi ɗeɓino heɓde gacce de mais heureusement min ko Mama Sali yaltinimi hen par ce que wonon kanko ɗo jiitama ɗo omo jogui hakkille omo yaawi famde quoi elle a bien compris kam vraiment o kewi ko no sema o foof kanko dal o faami ɗum min dawa ɗum haawi kam min aɗa ko haawi kam haawi kam ko Samba o wi waaji o aɗa wi o mawna moƴƴo wonɗo piɓi ha wona moƴƴuɗa aɗa ko hanki acca viddejo wayi ay jogoɗa bonnuto an walla bonnanden holko fof jogori heftade ne aɗa andi ti mesure l'ampleur an dega jogoro wadde o ko musiba jogoro yande o yawde moƴƴani et aussi vraiment hande kam min mi welti parce que surtout Mama Sali surprise mo wannimi ɗo ko surprise mawɗo parce que min kawru e beddo o rek ndisan mo namdo suno kanko Pindi TV o namdo télé Pindi TV o namdo no niki min heftini kam mi anda ndeysan lycée Limamoulaye terminal Allah waɗi min mbaɗi bac min dañi o dañi min payi université min goni toon ha ta goto après min majjodiri quoi koram mais machallah kam vraiment alhamdulillah elle a bien réussi ko woni e dow mum ko mais aussi même hay carte makko kam omo yiɗi mi waɗamo rendre visite mbaɗa andi mami yaha toon inchallahu rabbi pour yeyde mo ni kongi kalen
Koni redu nene nanami gawo ko woni gaƴƴude noon ga hen funnaaki le mbaɗa toon gulali le nan toon gulal sira peut être mon koye yewtutam heɗo mbo yewtere ya ƴeewoy oɗo bone mbiya yewtere ƴeewoy ngal oɗo wartemo ɗum kay woɗɗo sérieux wonɗo an haali gonga de lay haali gonga de boya ngel bangel no beɗeɗe Allah wiyama ha bone waali mum hande onon kam ndeɗo jonde ko woni mbaɗa tawi hono jooɗiɗo ɗo goto fof noon ko ciri damal galle ko kewi ko woni jaawe am e dar nene patron marno ɗo patron ma gollittomi e to woni o hoori wi ko won dusno kono ko jaam kam ko jam kay Allah ɓeydu jaam Allah ɓeydu jaam Sehil Hamad ni Sehil Hammadi ami jangiɗi quoi Hammadi ko Sehil ma arnoɗo eyyi ko Sehil ma arnoɗo holone mabɓe Mama Sali Dia Sali mo gandu Sali mato alano ɗo e wuuro he no walan ɗo min hooram min majjodirino ko heewi ni vraiment mais pendant ko min majjodiri ko foof taw nde ummino université rek après o yino Canada quoi d' après mbaɗi yahanno ni min kawre mbedda he an woni heɓtinimi kam mi heɓtinanimo wax degui Sali ko ɓiɗɗo e galle he Sali ko neɗɗo moƴƴo noon Samba neɗɗo moƴƴo on ko sehil makko koɓe sehilaɓe ndiyam sodotano hakkude mabɓe kala ko ñalle oya hiirede oya mata ko ɗanndugal tan serdi ɓe min gollito fof o anda ko miñum hammari quoi o andano wadde ɓe tinno de ɓeydu tinnade de saabu neɗɗo kam saɗa liggodo e neɗɗo yeehi ha ko ɓiɗɗo e galle he kadi ene jotodiri e mawne a tinnoto nangga liggey ma no feewi liggey sa dañi ɗum wona caaxade hay sa nanggui liggey ma ha feewi ha jomum weltima ene wawi yaade ha daña ko ɓuuri ɗum anani tinnoɗa no feewi faami to Sira woni Sira kam hono wononi clinique ɗo rendu no muusu quoi sellani rendu woyroro mbaɗa sewri ko sewri way gokkimo podde rendu makko musata rendu musata way massa rendu woyroro jambar massa yalla addu jaam amin yalla addu jaam min Hammadi jarno ni Hammadi jarno minen jarno bon onon jaaduno minen jarno e toppiri ɓijja noon tan jimmi tan ko ya toppiri ɓijja noon sa tottama ɓijja noon a toppito ɗum an kam mbola anda wayande ɓe gandum ɓe toppiri ɓijja noon tinnoɗa ka tinninoɗo ɓeyɗa tinnade tottama ɓijja noon naggat ha tiiɗa ɓijja noon